E jam e kisiyee mon, on salminaama ka bimbi ɗo, Allah ɓeydi jam. Ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle, kala hawruɓe o vidéo men hiwrike on. Haray on nanii neene jiwo fellaaɗo ko holli ko. Ko goonga, iɓe wondi e sohla ka ɓiɗɗo maɓɓe o waraa ko. Kono non annde nde ɓe ɓuri rondaade, ko koy ɗo boobowoy ɗiɗoy. E min ñittuɗo ɓen, jaka on kadi ko duuɓi 2 on ni. Ko oo ɗo wona tooñireede kelagol, banndiraaɓe. Oo gorko huɗaaɗo, ko oo debbo ɗon tooñirde njaatagol. Ɓiɗɗo makko, ɓen makko jibina wonaali hay 2 ans, on miññita fune. Wonaali hay 2 mois, o tooñira on keleyaagal, o ƴetta finkaari, o fella on. Et puis on wuura ka aduna men ɗo, o yara ndiyam ɓuuɓuɗan quoi, o waalo ɗaano. Est-ce que ono hannde ɗum? Hara en torike e Fuuta ka men, e Niila TV, kala e maɓɓe waawɗo ɓaŋagol ton. Jama on fuɗɗi lanndagol numéro neeniraaɓe. Hara vraiment iɓe wonde e ɓitteende, e wonde e satteende. Famille gorko on dogi, men yi'ankin kotiraawo banndiraawo fellaa ɗon, no lanndaade wo ɓe yaali famille oya gooto. Ɓe fof ɓe dogi. Ɓe dogay. Yuusufu kan on niini gasa o lumboyino frontière on. Yuusufu mo woni wiide ɗo no njaati ɓen makko. Gasa on lumbino frontière on, a ɓani? Ɓe ɗo fof ɓe dogay. Ka wonkiiji boni wo waray alaa ka goɗɗo daro ɗon. Nde goonga e fenaande jitti, haray on tigi jukki. Haray en torike jamaa on wallitagol ɓe, sembina ɓe muraadu moƴƴuru. Haray onon yawɓe tintide maɓɓe, to en ɗo numéroji maɓɓe bugo ka weeyo ɗo. Mo bee waɗa ko waawi, ɓayru wonaa ko weli fii dankagol fune. Haray vraiment ɓe heɓi ko yurmi. Yo Allah tabintin okka ɓe ko wiyetee kon tabital e mum moƴƴa. Ɓe wuuriday ɗum ɗo, hara ɗum ɗo wonaali sombo maɓɓe. Sabu na ɓe yii satteende. Yo ɓiɗɗo ma felle ka maaɗa. Mo okkuɗaa gorol e deyol mooɓo, haaju waɗe, jikke teddungal. Tawata yahay haa tawa ko pinka gollata ɗon. Awa jamaa on no soofida fewndo ɗo, banndiraaɓe. Haray en tawaama zamaanu mo beyo watta yila. Ko ɗum non min mi wowlay sondo wo sondo. E saa'i wo e saa'i. Kala mo sipsonuɗon, onon sonnaaɓe, moodi mon o dekkay doroogu. Wata on jooɗano. Wata on jooɗano dekkoowo doroogu, banndiraaɓe. Si moodi mon on santi tun, o memay ko ñaƴƴe ɗe. Mo ɓe doy doy hewto on ka mo. Sinaa ɗo waray o mana mana. Mana mana o waray o. O itte fiire wonki mum. E jooni non wata waɗ ɗum. Ngurndan wa mum alaa ka aduna ɗo. Ɗum min mi yaali. Ka onon on yii ka aduna ɗo hewti wurugol e jam. Alaa. Aɗa yo tigi woncito. Wuura ngurndan mum. Dewgal ko si ko jam, ko si ko ɓuttu, ko si ko nantondira. Si aɗa yo woncondira. Windaaki nulle part yo warde, yo lorrindire. Ko si en faamondiray. Ɗo non goɗɗo no waawi wiide faamondiraaka. Ɓiɓɓe tato e nder duuɓi 2. E mone. Ɓe heɓi mettu ɓernde. Et puis o yoodo ɗum yaltine ka réseau ɗo. Ni no woodi wonɓe hoolaade ɗum. Ah, ko ɓeyngu makko o keloto. Duuɓi 2 ɓiɓɓe tato. On honto mari tan ko kelo o njaato goɗɗo? Honto mari on tan? Hara en torike jama on sembingol neeniraaɓe. O bee waɗu seeɗa. Surtout affaire ɓira on. Ɓayre yiɗo woni hannde kadi. E naa ko weli fiigoy. Ɓira ko ɓee ɗo yara. E pampesi ko ɓee ɗo watto. Hara yo ɓe wallite. Wallitiiɗo ɓe wo, ko Allah yoɓata mo de. Ko Allah yoɓata mo, yo ɓe wallite. Saakite ɗum, marɓe moyenji ɓe yiya. Woodi marɓe moyenji moƴa, ɓe yiya ɗum, ɓe dilla. No woodi ONG ji, association ji. Hara yo ɗum ɗo tappu fondooji jamaa o yandi. Hara ko ɓe ɓittoto ko ɓiɗɗo maɓɓe o maayi kon. Kono ko ɓee ɗo no dankore. Hara ɗum ɗon wonaa ko mettata fii, ɓayru ɓe holli en ɗo ka ɓe woni remude ɗon, ɓe nani ɗum ngol. Eɗen anndi noon, keri hum Fuuta ɗo, banndiraaɓe. En yii gorko on, wonaa fii ko o yeɗɗuɗo, ko gorko taafo. O acca mi sikka o no mari hay goɗɗum. Marɗo goɗɗum no waɗa ɗum? Jamais. Baasal moƴa, ɓilla, fijirta. Hay huɗaaɗo waɗi ɗum, anndu hay ko ñaama o alaa. Nandi o sikkude ara e ɓeyngu makko ko woni mo yawrude ɓay o alaa goɗɗum. Marɗo feere no waɗa ɗum? Ƴetta finkaari wara e goɗɗo, ɓeyngu mum. Jamais, jamais. Yo Allah dandu en baasal siɓɓe. E anngal, e ɓilla. Sawno wono duncuno haajo wattano ɗum. Haray yo jama on sembi yandi fii Allah. Mo ɓe waɗu seeɗa, seeɗa. Ko fune. Si ko gooto no mettatano fii. Kono woni ɗiɗo. Kunɗa kadi en ko duuɓi 2 mari. Aray wallite, wallite. Yo Fuuta ka men e waɗu numéro o, menen men ƴetta numéro o, men wowla. Ndaaren si goɗɗum heɓoto seeɗa, ko sembina ɓe. Yandi, yandi. Aray.